arandewol kam wato soyde andugo moɗon imanaku maɓɓe ɓe silmi on anda gol bo wato hande masalan yaake on mbarata heɓerɓe mbargo ɓe wato wargo ukkana ɓe dow on anda odama irul gaybi damiraji wato hande gayba haɗo ha ta'lamuhum ɓe tata'uhum ɓe minhum i wiyete dama irul gaybi er ɗon dama irul gaybati haɗo fuli sin fayni wodani geɓe ɗiɗi worɓe ɓe rewɓe laatiɓe mumin en go mana man laato wato haala koyka to nagam worɓe mumini en ɓe rewɓe mumini en ɗon jillotiri ɓe wato hande heferɓe ha makka da allah dugananno on wato hande masalan on mbara heferɓe gourasinko en sababu jillotirki mumini en ɓe maɓɓe tata wafa on junuba wato on anda wato her wargo tambaron julɓe kanjum ɗum on duganaka ɗum woni tabbirul mana o wi wato waɗama yol gaybati wato damiraji gayba listin fayni wodani nondeji ɗiɗi fuu bi taqlibi dukuri ɓe jalnugo worɓe kanju wato ta'lamuhum o wiya hunna o wi wato o wi jalnugo worɓe o wi wato bi taqlibi dukuri wa jawabu lawla mahdufun wato moytugo jawabu lawla ɗo wato hande masalan woɓɓe mbi ɗum ɗo yadullu ala siddati gadabillahi ala lkuffar awi la adina lakum wiyete jawabu man tona gam manno la adina lakum wato jawmirawo dugananno on filfatir omtugo makka yaake man lakin te kay lam la usina lakum duganama on filfati lakin lam yusan fihi hina idin wato dugaka her omtukiki wakkati nden makka omtama ɓawa ɗon be duuɓi ɗiɗi liyudkhila llahu fi rahmatihi man yasha ɗo ɗum taalil ha wato istisnawu mo hoddiri wato jawmirawo dugaki ɗum ɗo gam ha o nader hinna e mako nata islama mumumi nadugo liyudkhila llahu fi rahmatihi man yasha law tazayyalu la'azzabna alladhina kafaru minhum azaban alima liyudkhila llahu gam jawmirawo allah saniɗo nada fi rahmatihi hinna e muɗum o wi fi rahmatir hinna e mako man yasha umuminadugo hinna e kal muminin ba mumini en wato o nada mumini en hinna e ɗo wato wonnoɓe herton worɓe rewɓe silmuɓe ɓe on andago allah saniɗo softinaɓe herɓen man wato ɓe gurto wato ɓe kisa warego to e woɓɓe feere bo ɗon ɗon wato hande masalan heferɓe allah saniɗo handita ɗum silma e woɓɓe feere bo ɗon ɗon wato heferɓe daña ɗum julɓe ɗum geɓe tati wato ha ɗo o wi liyudkhila gam allah nada liyudkhila llahu gam allah nada fi rahmatir hinna e muɗum man yasha umuwi wato hande muumuwi nadugo kal muminina bana mumini en almaskurina wolwaɓe ɓe ɓe nuɗɗinɓe on andano kamɓe ɓe softine wato ɓe gurta e gaɗa hijra wato ɓe seeda ɓe ɓuraysinko en malla bo alamaji no ɓe anditire wato lolla ɓe kisa mbarego to woɓɓe bo wato ɗon no heferɓe sa'i jonta nden yaake man ɓe silma ɓe kisa warego woɓɓe o daña kano ɓe dañe ɓe mumini en kanju o wi wato law tazayyalu wondo wato hande ɓe sendiri to ɓe sendiri no ay tamayyasu anil kuffari julɓe sendiri e heferɓe her ɗon la azabna min jangi tan alladina ɓen kafaru hufriɓe min hum ɓe woni yo yimɓe makka ay min ahli makka ta hina idin wakkati nden na joni wato yimɓe makka jonta ɗum julɓe kanju o wi wondoɓe sendirino anil kuffari ɓe accini heferɓe julɓe wurtino la azabna min jangi tan alladina ɓen kafaru min hum hufriɓe ɓe woni o yimɓe makka min ahli makka ta hina idin wakkati nden bi anna azana lakum min dugana on fi fatiha her omtugo makka ɗum ɗo fuu ɗum waɗi mi wima hitande jeweegoore hitande jeweegoore on annabiɗo sallllahu alayhi wa sallam wurtani hijju mi wurtani al umra nden wato ɓuraysikko en paddi wato sahabu en annabijo er lawol hano kurewete nde hudaybiya ɓe kaɗi natugo wato ɓe mbi ɗum waɗatako annabijo sallllahu alayhi wa sallam neli o neli wato hande goɗɗo yaha ko ana mo isnu dugaye wato o waddi al umra o wiha o nela umar ubnu lkhattab wato umar ubnu lkhattabi maano o satori ni wato umaru wi yahata
o wito yehi o andi ɓe mbaranmo ngam o wola jama arewato her makka on bakin ko duyantamo sarri ɓuura sinko en. Nden annabijo sallallahu alayhi wa sallam jaɓanimo geldol maako. Annabijo neɗi Ousmane sayidna Ousmane ibnu Affan radiallahu anhu, kokon sababu bo kanko ɓo kormaɗo her makka jam jawdi. Nden wato jam ɗeyol ɗuwulgol annabijo neɗi wato hande masalan o yaha makka o ho ana ɗum isnu dungayere wato wardi ɓe sahabo en muɗum haɓe ɗuufa lumra o dilli. Nde o dilli makka go pewoɓe wartiri habaru ala jiif yimɓe wartiroɓe habaruji e garti habaru ɓe mbi annabijo sallallahu alayhi wa sallam nelaɗoma mbarama Ousmanunu Affan mbarama o tamdi bo o loray wato habaru yehi ba nandugo ɗon a andata annabojo fo andata gaybu seeto wato wahi wari seeto malaikajo wari daga Allah yeccimo annabijo ɓurnaɗo sahle annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fewoɓe wari janji ka bana ni. Nden annabijo sallallahu alayhi wa sallam dari kanjo on jangi kenya haɓe sappanimo tata shajarati yadullahi fawqa aidihim. Nde annabijo sallallahu alayhi wa sallam dari ɓe sappani ɗum o yoni sahabu en maako fu ɓe gara ɓe sappanamo dow wato o habdan ɓe ɓuuray sinko en wato hande gam sababu mbargo sayidna Ousmane o waray gam habre o neli bo wato o ɗaɓɓiti irnu tan ɓe mbari on ma gam ɗumen. Annabijo dari les lekki ni sahabo en fu gari sappanimo kanjum wiyete bayatu ridwan laga radiallahu anil muminina iyubayinakatata shajara kanjum on jangi keya wato nden wato ɓe sappani annabijo sallallahu alayhi wa sallam woɓɓe ɗo mbiya ɗum bayatul mawti gam ɓe sappani annabijo ɓe doggata habre se to ɓe maayi kanjum wi ɗum noon ɓe sappanimo ha nde ɓe timmini annabijo hellodiri juuɗe mum ɗiɗi fu o wi ɗo bo ɗum sappa Ousmane gam o jaɓa e habaru ɓe aman toni o geeto nda sappa maako hanko bo wato ndenden nde ɓe sappi ɓe timmini Ousmane warti sayidna Ousmane warti kisɗo wola ko waɗi ɗum ɗum latti ɗum fewre ndenden ɓe man fu o wartidi wato do nelal ɓuuray sinko en calake wato ɓe keɓata natugo makka ɗum wato sababu bayatu ridwan kanjum jawmirawo wi won ɗo to julɓe wonannoɓe nder makka ɗo sendiranno ɓe ferɓe yaake nden la azabna min jangi tan allahina ɓen kafaru hufriɓe min humɓe woni o ɓuuray sinko en yaake man min dugana on omtugo makka min jangita ɓe azaban alima yangada nawka ay muliman nawka ijjal alladina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyata aljahiliya ijjal alladina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyata aljahiliya wa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. قال الله سبحانه وتعالى اجعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية يوم رابع إذ وكتي alladina kafaru ɓen hufriɓe ferɓe makka wato kanjum wiyete fail jaala kanjum wi fail wato jaala waɗi fi qulubihim ɓerɗe muɗum alhamiyata wato hande hamiya jingol aɗa nafata toñinare mina shayi ɗum woni hunde wato mawnitago wato koon mana itagadu wato hande wato kamɓe go ɓe waɗi itigadu nder ɓerɗe maɓɓe ɓe toñinake mawni noyi on wato ɓeɓe kabdata julɓe bo warata naata makka fay ɗuufa wato hande huɗa labbi maɓɓe no ɗum warata ɗum bo wato ɗum wiyete wato jaala ɗo ɓimana itagadu ɓe kaɓɓi ɗum heɓerɗe maɓɓe hamiya alhamiya ɗum wiyete jingol ɓe mawni attaasub attaasub masalan wato ala nafa toñinare mina shayi ɗum woni o hunde wato mawni torago hunde masalan e wi ɗum waɗata hamiyatal jahiliya jingol jahiliya ay ɗum badal min alhamiya o wiwa hiya sadduhum nnabi wa ashabihi anil masjidil haram sadduhum annabiyya wa ashabahu anil masjidil haram faddugo maɓɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe sahabo en muɗum her makka ɗum wiyete wato hamiya man wato hamiya ka wato jingol ɓe jingani wato hande labbi maɓɓe nden ɓe mbi noyi ɓe gorata julɓe bo wara nata makka wato hande wato nden wara ɗuufa suudu kaba ɓe jaɓata wato kanjum wato o wi wahiya kanjum hamiya man sadduhum faddugo maɓɓe annabiya wa ashabahu e sahabo en muɗum anil masjidil haram har makka julurde makka
فأنزل الله سكينته يوم راو سنيد واتو جبني سكينته دئر مدن على رسوله دون لا دمودن وعلى المؤمنين دو مؤمنين ألا سنيد واتو هنده هر النبي جوكو دئني واتو ألا سنيد واتو سكينة بالمؤمنين فو كم بك ولا حمية هر مأبه ولا كوبين جنجي كم بيو انبينون ولا بيعينون ولا تاكو بنجابي سلوه يا من واتوان دي الله سنيدو جربي ردن بي حمية أصب جاهلية مؤمنين بو الله سنيدو مؤياني دون بي سكينة بي دجره كانجو الله جبني على أوية سكينته واتو سكينة ماكو واتو دمونيو هنة ماكو واتو على رسوله دون لارو ماكو النبي وعلى المؤمنين دون مؤمنين فصالحوهم بسلوه دي بي مأبه بسلوه دي واتوان دي مثلا بي واتو قرأسين كوين على أن يعودوا من قابل دو واتو هنده باللوران بنغرا واتو هنده بنغدى الأمر مقبل واتو هتان ورند موري ولم يلحقهم من الحمية ما لهق الكفار كيو تايب اكم واتو هنده جنغل كيو تنغل واتو هنده بيرورو كيو تنغل قرائسين كوين واتو هنده هارون كان جوبي ما لهق هيو تايب جول بكم كيو تايب واتو صحابوين النبي جو لم يلحقهم هيو تايب من الحمية جنغل ما لحقك هيوتي الكفار يفر به حتى يقاتلوهم هابك بدأ مبين بداينون حمية من ودي واتن دي انغري هابين بند سلحو تينغ سلحو من دي انغري هابين بند واتن دي النبي صلى الله عليه وسلم أمري بند ومود علي بن أبي طالب وي بند بسم الله الرحمن الرحيم جنبي بنجدانو واتن دي موني واتن دي النبي جو أمري علي بسم بندا بسم الله الرحمن الرحيم بي بنجدان كم بي عندا كوفيك الرحمن الرحيم سيئو بندا بسمك اللهم كنجو انبوي النبي صلى الله عليه وسلم وعليه واتو بندو كو انبي من جندن النبي جو بيمو بندا من محمد رسول الله رسول الله جنبي واتو بأنلا واتو مثلا عليه النبي جو عمري ووي وعند هذا ما صالح محمد رسول الله داك محمد رسول الله ودي سلوه بقرائسين كوين جنبي بأندا رسول الله جنبي تو بأندي ونولادو ألنا بكبتائي ماكو كم بكم وبأندي كو محمد بن عبد الله جن النبي جوي علي ويل ويندو باين بيمان علي ويلتا رسول الله أبدا علي وسلي ويلو النبي صلى الله عليه وسلم جاي مسلم ويني واتو دون دو امبارة دليلا وقتو تتبع القرآن النبي جو بندتا ونبي أمي وجنغتا بندارم عليه صفنم وولي وولي فلل من ويند باكو امبي واتو ويند باكو امبي واتو محمد بن عبد الله واتو من وني محمد رسول الله من وني محمد بن عبد الله ويند عليه ويندي دون نسي دون فتنة صحابو ان ياندن ngam ha wato Umar ibn al-Khattab o do wiya kay na do gonga wato gonden na e ko wadi ko e bi fu se loranen alasna ala hakin wato ngam dum en dokata wato dani ya hadina u fama no dum masalan hikma majum o windi ne o windi wato hande masalan banno e bi go wato der singaji ko e bi wato hande sulhuman kanka en bolino nane to goddo iwi her mabbe واتو وارتير النبي محمد صلى الله عليه وسلم بتاس ندم بكوسن تقول تيتي تنجل واتو وارتير النبي جهر مدينة بكوسن دين دين واتو هنده مثلا بيسيندي بيسيميني نبايسام ودي جلد بأنن جنجي تتون مثلا وحبي ونني صحابو ان بأن النبي جهر انغاري كم بمكة وتيتي هر بكبي نمو وتيتي واتو دندر جئل واتو ودي وها ودي وجبتي دين ويندو بسلسو قويتون دادو من فتيرتا baba on man don don be watta figo mo wato be kosimo o juldo masalan o do sinkadum wato annabi sallallahu alaihi wasallam wi mo yata al kawal o munya wato jomirawo hun tanan mo masalan te puddiri be hosugo on man masalan banani tu tokki banni ha goddo silma diga makka wato tawa julde her madina dum yehi ha wodi wato ande silmudo o doggi diga makka man o hoti madina وتي النبي صلى الله عليه وسلم ير مدينة بتاسني بنلي يم بمطور ننغا اون من ها مدينة تمون الله هو ينير دو ياكن دن كدي دي بن غريب كوسان مو النبي صلى الله عليه وسلم وي اكو يم او يتا النبي جو ناتي اسلام بلورنا نو هاتن بران موسيكي من جانغي تن مو النبي جو في استسال كوا بنو وينا بما نون او يا اموي يم بكوسي مون دن واتو بورتي دي مدينة ودون غارتي مكه كدي abe gurti wadina be dai seeda
be joodi ha be siwta ngena wato ande kafahi goto mabbe o hoosi kafahi goto mabbe o laaranni se o losi tan o soppi goto o mbari hiɗa bo bo wato ho wamɓe o go ardiɗo togga oɗo sakkiti oɗo meɗen ha ɓe gardi ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam on go wari wato suurdiyo tam annabijo wi o kam dogganɗo o ka o yi ko hulni nden nde o wari oɗo sinka o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam nda ko goɗɗo go waɗi mo annabijo wi umray mo kayum ka hokkitimomo nen annabijo sallallahu alayhi wa sallam wiyata sahabojo mo meedi on go wala no ha wonira heram kam miɗo dow sulhu beɓe ha on go wato dilli o dilli o yeh o waafoy ha laawol ɓuray sinko en hakkunde makka beyago sham wato ɗon ɗon wato waɗi sangere mako o jooɗi kala mo silmi ha madina fu ha makka fu wato yaha tawtamo ton ɓe waɗi sangere ton ɓeɗo fasa laawol ɓuray sinko en go ngol salori nden nden wato ɓuray sinko en neli ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam jotta kam sarɗiwol ngola go ka wooda mo silmi fu wooda madina ɓe acci ɗum woni wato annden ni haalaman watiri kanka kam yande nden annabijo sallallahu alayhi wa sallam windal ƴowatoɓe sulhu ɓe mabɓe o wiyataɓe masalan goɗɗo ɓe mbiyatamo goɗɗo to ɗii makka wari madina fu ɓe ko itan ɗum annabijo yerdi to ni goɗɗo ii madina hooti makka bo annabijo tasnata ɗum hooya o yerdi ɗum ɗo ɗum nesi fitingo sahaba en masimiyande man ɓe paamay ɗum nde ɓe paami ɗum bo e tawi wala hikma baman to julɗo hufri wurti julɓe wala haaje mako o yaha yo amma to ni muminijo wari ɓe koyiti ɗum bo ɗum torata ɗum yangaɗa tan o muyi to o muyi o heɓnanaɓe habar masalan o heɓanan ɓe habar ko ɓe yaman worri singaji ɗuuɗi ɓe mbindi masalan dow ɗon ɓe lora hikka ɓe jottata makka mawri ɓe ngara ɓuray sinko en fewinana e makka ñalɗe tati o wanni nden o wiwato ha ɗon o wiyata o wiwato jawmirawo seniɗo wiyata fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin allah seniɗo jibbini hinna e muɗum dow nulaɗo muɗum e dow sahabo en fa salahuhum ɓe sulhodi e ɓuray sinko en ala an yaudu dow ɓe garan makka ɓe coƴƴoto min qabilin hitande husinde mawri walam yalhaqhum hewtaɓe min alhamiyati wato ha nde jingol mala hiɓa ko hewti alkuffara heferɓe hatta yuqatiluhum ha ɓe sakko e habda e mabɓe wa alzamahum kalimata taqwa jawmirawo lismini mumini en kalimawol kulol allah ay alzamahum ay almuminina kalimata taqwa kalimawol kulol allah kangol wiyete la ilaha illallahu muhammadun rasulullah do tafsirama banani hoy owi ɗum bismawol kalimawol ngol ɓeyaman haɗino hi bismatake jawmirawo lismini mumini en ker fi muɗum fu e bisman wato kangol wiyete deweteɗo wala sey allah muhammadi wonulaɗo allah wawdifat ngol la fama kalimawol ngol ila taqwa faade kulol allah di annaha sababuha ngam kangol ngol woni sababu wato hande kulol allah oe kalimatu taqwa ɗo ɗum bismawol ngol ɓe calino wato julɓe sani muɗum fu bisman e noon woɓɓe o mbi kalimatu taqwa ɗum amana wato hande ɗum amana wato hande julɓe pistata alkawal kayum wa kanu ahaqqa biha wa kanu ɓe laatake a haqqa biha kamɓe ɓuri haandugo be kalimatu taqwa bil kalimati be kalimawol wato taqwa min alkuffari ɗi hinta heferɓe wa ahliha wato hande masalan wato kanu a haqqa biha kamɓe laati ɓuri haandugo be maagol o wiwa ahlaha wato atfu tafsirin wato ɗum atfu tafsirin a haqqa biha kamɓe won dunke maagol o wiwa kana llahu jawmirawo semiɗo seydaye aliman o anduɗo bi kulli shayin kala hunde fu aylam yazal muttasifan bi dalik o seedaye ɗum sifa ma ko andugo hunde fu o seedaye o siforoyɗo ɗum wa min maalumatihi taala nder ande allah seniɗo nder o andi annaha annahum wato noni mumini en ahluha kamɓe wiyete gato kalimawol wato taqwa kangol wiyete la ilaha illallahu muhammadun rasulullah wato ande kangol wiyete tabitiningol deweteɗo wala sey allah muhammadu wonulaɗo allah malla bo kalimawol ngol ɓe salino bismillahi rrahmanir rahim malla bo jogago amana soyde fistugo ka kamɓe ɓe jawmirawo andi ɓe fistata nde ɓe mbindi ɓe pistayi hitande nden annabijo windani lamɗamɓe duya fu ƴowni ɓe herdina islama hitande jeweegore man o windani lamɗo wato kisra lamɗo farisa o windani lamɗo wato kaysar lamɗo rum o windani wato hande masalan lamɗo misra mugawgisu o windani wato lamɗo habasa najashi o windani wato hande masalan lamlamɓe heedanɓe wakkere wato farisa wato hande noon ɗo lamlamɓe wonɓe les rum o windani ɗum ɗereji o yoniri ɗum herdina islama o yottinina lal allah woɓɓe jaaɓi
fato hande ma salan yidde dunya haddi faddi dum haddi silmugo bana lamdo gaytir gaytar hirakla o e woti tisani seki dereji mako annabi do yato yetti waji o yumazzakallahu mulka bana lamdo kisra fato dum do hitande den lati dum hitande fakku kanju dum jawmirawo jibbini hitande mansurawol inna fatahna hitande den allah omti wato hande dina islam ayrdu yahu fato hitande jowe gore hijra kanjum wato jawmirawo jibbini inna fatahna laka fathan mubina dum do den be don garta madina surawol gol jibbi fato goto sahabo en wiyata wa fatuna fato dum do wiyete fatu annabi jowi mudum fatu annabi jowi mo kanjum wiyete fatu man hitande den annabi jo yoni lam lam be duya fo dina islama jawmirawo be laka sadaqallahu rasuluhu ruya bil haqi لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق wallahi jawmirawo allah senido gomɗinino laaɗo muɗum arruya koyɗol bil haqqi ɓe no tabiti bil haqqi man mamuta allahɓu muɗum ha sadaka malla bo ru'ya kullu dalika yasihu haqiqa jawmirawo gomɗinino laaɗo muɗum wato arruya koyɗol bil haqqi gonga malla bo allah senido tawata nde gomɗinino laaɗo muɗum ɓe tabitinki wato arruya koyɗol annabijo ɓeɗon no gara hoyɗi o wi ɓe natan makka o hoyɗi ɓe natan makka ɓe laɓi ko e maɓɓe ndenden ɓe gari ɓen jotta e makka go wato ɓe kaaɗi yahude biya ɓe natayi ɗum fitini woɓɓe feere wato laati naafiki en gam ɗum wiyete ibtila wato kanju wato hande masalan umar ƴaymo wiɗo ka ɗum fathu kadi wato nde surawol jippi ɓeɗo kota inna fatahna laka fathan mubina annabijo wimo ɗum fathu wato kanju woni fathu diga hitande nden guraysinko en meeɗa sembe habde annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha ɗum saali wato diga hitande nden o wi wato ande ra'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi nawm annabijo hoyɗi har ɗoygol amal hudaybiya o hoyɗi hitande joweegore hitande hudaybiya qable khurujihi yeeso wurtago mako madina wato diga o yaha e makka o hoyɗi annahu yadkhulu makkata huwa wa ashabuhu aminin koyɗol annabojo ɗum ɗum wahyu wato to annabojo hoyɗi hunde fotan ɓe yaɓata tan ɗum wahyu en saali no ƴissa annabi ibrahima ɓe ɗum ismaila surawol wasaffati wato annabojo kakko hoyɗi fuu ɗum wahyu amma goɗɗo noon ko hoyɗi kam fuu laataki tashri'u ko goɗɗo hoyɗi ko o moy to ɗum hunde wonde ma ɗum sewre to ɗum hunde hallude bo o molto tan o ta o yecca goɗɗoon sakko ɗum fitina mo wato koyɗol ɓi adama ɗum sewore ɗum bushra tan wato ɗum sewa tan ko o hoyɗi wato waɗu kaza olano o wunnira ɗum masalan kanjum wato koyɗol annabo en tan laati wahayo annabijo hoyɗi her madina diga o wurtaki madina ko hoyɗi man annahu yadkhulu makkata huwa wa ashabuhu aminin o natan makka kanko e sahabo en mako ɓe kolɗiniɓe yaake nden bo makka ɗum wato yaake man wolano julɗo natora ɗum heferɓe nden o hoyɗi o yecci sahabo en mako banni o wi o hoyɗi o natan makka ɓe sahabo en mako ɓe kolɗiniɓe wala ko e kulata o yahali ɓuna wa yukassirun ɓeɗo laɓa ko e maɓɓe ɓeɗo meska gasaji maɓɓe o yetti e banni ndenden wato fa akhbara bidalika ashaba o yecci banani o yetti sahabo en mako diga ha madina nda ko o hoyɗi fa fari hu ɓe ceyi wato nde ɓeɗo gurta yahi jo e al umra ka ɓe tamma ɓe natan makka man nden falamma kharaju maahu wakkati ɓe gurtodi ɓe annabijo o saddahumul kuffaru bil hudaybiya heferɓe faddiɓe ha nokkure wiyetende hudaybiya ɓe kaɓay natugo makka go warajauɓe kooti madina wa shaqa alayhim dalik bolowa ɗum ɗum saɗani sahabo en woɓɓe feere mbino ɗum wari ni annabijo nda ko yeccinoɓe nden wari fay makka go e natayi eɓe kooti ɗan ɗon no ɗum way ni woɓɓe feere wata saɓawo man laati naafiki en wato jogay dina bano hani wato hubri yer baɗini muɗum wi warajau wa shaqa alayhim dalik waraba badu lmunafiqina yoga nafiki en ceki dina e mbiɗo kana ɗum gonga wato nagalan nden ayaka jippi lakad sadaka llahu rasulahu ruya bil haqqi latadkhulunna almasjid alharam insha allah allah seniɗo jibbini ayaka wato anne masalan gonɗini annabijo sallallahu alayhi wa sallama e koyɗol muɗum
ويواتوا أن نزلت وقوله بالحق دو متعلق بصدقة أو هو حال من الرؤيا وما بعدها تفسيرها كوني باو ما جمواتوا بيتي تفسير كوي ظلما لتدخلن المسجد الحرام ولا أنها تنواتوا جولور ديوات مكة أنها تنواتوا عن ديوات مكة ونعتن مكة إن شاء الله تؤلى سنيد أموي ودي إن شاء الله وهذا لتبرك إنكم بركي إناغو دم بو أندين قو بي آدم تولو أنفو وتنقو رهون دمان بمشيئ بمو الله وفي آمنين أن كلني بي محلقين أن لبن برؤوسكم كوي مولون أي آتو أندي كوي آتو قاساج مولون أي جميع شعورها مقل قاساج ماجم ومقصرين قن مسكن ببعض شعورها يوغا غاساجك وهما حالان محلقين بمقصرين فالحال مسكن بالحال لبن ب فاتو حالان مقدرتان محادو جيكو جرادي واتو دي دي فاتو نا دي دي ياكي والنسكي واللبتا فاتو كنجو يتحالان مقدرتان كنجو مواتو حالو كي جو ببدو والأمرفو توني وتميني هجوماكو اللبا لغو بوري مسكو بواتو هاي هان فاتو نون باتو بدو والأمر بو هادون باتو توتي من الأمر ماكو اللبو مسكو بو هان فاتو دون بواتو عند النبي صلى الله عليه وسلم دو أن صحابوين هرهجو ها الأمر من ياكي هتان من لأن النبي صلى الله عليه وسلم اتمني ويندو بواتو تريو الفلح حقو نماكو بيقرأي سنكوين ننقل تمي وفي صحابوين ماكو دكتا هاو دبيه دو ummauni yar ma emasin o elo jagelo di mabbe hadiyaji don don be laba ko e maaji be laba ko e mabbe elo jagelo di mabbe hato anden den be laba ko e mabbe ngurta harambe ko alim se mabbe se dum mauni yar mabbe masin o wiibe be jaawayi bana foroy se o don no wondi be umma aida ummatul mu'minina mi tamino ummu salama riya tamo kay an kade a umri yaawayi kam wato wadu leta wadi kana e badan annabi sallallahu alaihi wasallam se labi horam fato doji gelodi mako sebe fu be gelodi be don bada non kanju andinta goddo toni a wadi hunde a umri hunde huunde to a huunde wato ande bibbe adama yaktoto don don wato annabi jo labi don wato sahabo en fu labi ha don dum nesi fitingo be duube masin nga wato be jo tay makka den wato nda ko hoydo winobe den wato be doja gelodi ma be haado be laba bodon don wato dum mawni a wodo fene min wato be labi نلادو الله صلى الله عليه وسلم دعاني لبقو اللهم ارحم المحلقين او يتبني اللهم لبق لن ببيع والمؤسرين وصير وصير بين مسكوه فم فاتو ويدو مهان دتاتي هان يبري لن او دعاني مسكوه فم هادو بو علماء الفكي دو هذا استنبارو من كونغول ابن عبد البري من قلو مالك كيزو هادو لبقو هو رفوفو نارو مسلا فاتو هنده مهدو تفتلو فتي fato labgo hore fufu wato mere na yake hijjore ni fato labgo hore mudum fufu dum dagidu meskugo ndebo fato hande masalan kan jun awda fato meskugo hore fufu wato hande masalan mesku be do potti don bo do wato dum mustahab war meskugo gasa um be soende meskugo ka fato dabiya men wato feran yoftan be gasaaji non non fato den meskata wato hande labata be do potti wato hande meskugo gasa mar rammitina dum mustahab gida dum labgo bo dum dagidu dum yataake musla wato labgo hore mu fuhu wato ande labina tal wato harim be gasaaji go dim kambe dum nyiddinan be kanjum dum o wiyata wato be do potti dum dagidu bi adama laban wato gasa mu fuhu bay labata dum dagidu wala ko wondon na dum musla na dum nyiddingo hore mu non non wato meskugo ka bo dum mustahabu accugo ka meskai pat on wato ande masalan dum laataake mustahabu masalan ga dum nyiddinan dum fato dum do wiyete wato ande ko ibn abdul barri wiyata le sa ka do o wato wahuma fato ande wahuma halani dido didi fu dum halani ha hijjubo dum sunna ha hijjube al umra bo dum sunna masalan fato dum der nusuko dum woni o wiyato la takhafun jamra bi an kulata abadan froy fa alima wato ande alla do andi fi sulhi asulhu hudawiya do malam ta'lam dum ko on anda min as-salahi dum woni on bode ga gartan kawon wato ande masalan wato anda do ande sulhu ngu wato ko wartan tawon kan ben wi'en hitande jowe gore wando wato ande o salahu katir mode nga du dum wartan islama annabi jonde hoti madina habre wala nane ma buresin ko non sahabo en mi jannu be sulhi di be mabbe habre wala annabi jon neli nene du de hardo duya fu en gala di duya fu wato fu nange o rubba kan wi'e te wato o neli ha gaisa
nonnon ha Asia kanju wete o neli ha Farisa ha Kisra ha Ifriqiya non bo neli watu jihadu didi ha Misra funa nge Ifriqiya ha Habasha watu hande masalan annabiju windani watu ya kenden kerdu duya fu watu nato windani do duya fu deyegi masalan windani do duya fu deyegi o yeti nulol Allah yoniri be watu hande dina Islama diga hita hande den kurashin koen meta watu meta margo sembe ko habda be sahabo en habre tilimde don Allah seni do bangi dina mudum harita ande sulhungu kanju o fa alima Allah do andi fisul her sulhu ma lam ta'lamu ko on anda min salah dum woni o ato ande mbode ga ko wartanta Islam ko gasanta julbe fa ja'ala min duni zalika fathan qariba yomira o seni do wadi ga en wato ande bolwa dum dum gam hitande woore ɓe mbi annabijo sallallahu alayhi wa sallama yora mawri yara wato ande an umra muɗum kanju wato ande o wi wato yomirawo waɗi ga e naatuki makka wato omtal ɓadigal kanju wiyete fatu khaybar hitande wato ande joweeɗi ɗaɓre annabijo omti khaybara berniwol khaybara ɗum berniwol yahuda keddugol wato ande o wela madina kanju wato ande o wi o waɗi farhan qariba wato ɗum wato omtol ɓadiɗo huwa fatu khaybar wata haɓɓaɓate ru'ya koyɗol annabijo goo tabiti fil amil gabil har hitande huusitide hitande wato ande masalan tokkotonde hitande joyi ɗaɓre man hitande joyiɗi ɗaɓre man annabijo wato ande hidde ɓe jara ɗum raɓe omti khaybar wato amnu ɓeddake er madina nden wato sahabo en yehi wato naati makka go ɓe laɓi ko e maɓɓe goo ɓe kolɗiniɓe ɓe ɗuufi suudu kaaba ayna kanju o wi wato ande wato huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa dini lhaqi liyuhirahu ala dini kulli huwa alladi arsala rasulahu bil huda dini lhaqi liyuhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida jomirawo huwa alladi kanko on mukayu arsala nulɗo rasulahu nulaɗo muɗum muhammad bil huda be kanda wa dini lhaqi e dina gonga kanka on islama liyuzhirahu gam o jalnaka o townaka wato gam o wangina wato liyuzhirahu ɗo bimana yuliya ga o ɓagaka hay wato dina lhaqqi dina gongaka o jalnaka ala dini dow dinaji fo kullihi kala muɗum ayaje ɗe ɗe gari ba tatini ha alqur'an ɓe wari ha wari wato banni ha surawol baraa ɓe ha suratu safi wato hande iri banani ha ton ka o wiya walaw kari al mushrikun wato allah seniɗo wato kanko on mukayum o neli wato hande nulaɗo mako bilhuda be kanda wa dini lhaqqi e dina gonga kanka on islama liyuzhirahu gam o jalnaka wato dina lhaqqi ɗo o jalna ɗum ala dini dow dinaji fo kullihi ɗi fumaji ala jami'i baabil adyan dow moggal luttuɗi dinaji fo wato luttuɗi dinaji fo ko laati gonga her muɗum ma islama naski ɗum wato islama naski ɗum bimana sanji ɗum ɗum wiyete naski wayli ɗum ko laati baabil ko fewinogo islama wangini ɗum ɗum fewre kanju wiyete wato hande masalan wato liyuzira wala dini kullihiɗo ala jami'i dow moggal baabi luttuɗi alaryani dinaji wa kafa billahi shahida heyi jawmirawo kanko on ceedo annakano an mursalun anulaɗo anuldaɗo bima zikira be ko wolwaɗo kama qala llahu taala ba jawmirawo seniɗo wi muhammadun rasulullah والذين معه
أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا فيما هم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يؤذب الزراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى محمد رسول الله جامرا بي محمد ون الله الله كم بتفسيره بالقرآن وإن بيواته كوني سبب نسي آية كارو نعم هادم لورنا كونغول بينو دو ويندتانو محمد رسول الله فتاكي والحاواتو هنده شينغا سلحوغو وفي محمد بن عبد الله كان جندم الله سمي وجبني آكا ها هلمت محمد رسول الله محمد الله دو الله دم مبتدى بخبر وإن بي دم مبتدى خبر ما جنباتو هنده رسول الله دم صفة مولون والذين معه دم أتفتام دوما أشداء توني خبر مبتدى فاتو محمد رسول الله وإيه بناني فاتو محمد محمد كانكو بيت رسول الله فاتو كانكو نولاد الله فاتو نابنا ونبي ونبيلسي ونبيند فاتو محمد عبد الله فاتو أندوني فاتو نواتو بموبي فاتو رسول الله فاتو أندو مثلا فاتو أندو أتفو بيان فاتو محمد فاتو مكدراتي في رسول الله هو محمد محمد هو واتهنده اولاد الله تفسيره من دير بمحمد ومبتدا رسول الله خبره واته محمد اولاد الله والذين معه ابن وندو بماكو كم من صحابين كم به اشداء وبنياب الكفار دو حفري هر ايه كادو ديكو ان بيت تفسير الاشاره واتهنده تفسير الاشاره الصوفيه الله اعلم بصحه ذلك ان تفسيرها نكورن ده كم يسوس هي آدم بإشارة ينبيعه واتو الذين معه دودم أبو بكر الصديق كم كون وندي بأن نبي محمد صلى الله عليه وسلم بسيداي واتو ها النبي جو إجده واتو بإنقون جندر لول هراء جندر لول واتو صور يندي أن نبي جو واتو غار صور يندي أن نبي جو ورطة مكة ها ودهجرة بدون قندي دون واتو بإنبياء والذين معه دو صفة دون دو أبو بكر الصديق دون نون نون واتو أشجاء وإنبياء دي دون خلفاء الراشدين دودي دودون دون عمر بن الخطاب بعلي بن أبي طالب فاتن دين واتو رحماء بينهم بمبيادون بواتو سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عن الجميع دودون تفسير واتو الصوفية كم بواتو سبطة بناني وإشارات تكون معنا محمدون الله دو الله وفي رسول الله دو خبر مبتدا والذين ابن صحابو إن معه واتو وندو بي ماكو يا صحابو صحابو ان ماكو من المؤمنين بيوني المؤمنين دو مبتدا بو خبره خبر مونو بيته اشدا صحابو ان بي واتو بي ساتو بي انجلا دنيا بي واتو على الكفار دو هفر بي كم لا يرحمونهم بي اندتا دم واتو هفر بي كبدتا بي جرمتا دم واتو هند بي اندتا دم رحما دين واتو هند بي اندو بي بو حد ذاتي ما بي اندو بي بينا ما كنه ما بي فاتو هنن مثلا هنو بيواتو جول بي باينا محقون مبي ويواتو خبر انسان ثم خبر ديدابو ايتو عند متعاطفون متوادون كالواد دماء الولاد فاتو ان دو تربي هي دو تربي بنا بنجي دواتو بنا سارو بنجي المورون نسابو ان قني اكل المورون يحالون دو يا اخوان كم واجتا مميني جفو كمال الرجولتي كم قواتو هنن قراكو بي آدم تم دونوني كم ولا تتا الضعيف يسو كن ماكو ولا تتا كو شديد بو يسو صوب ماكو فاتو نيواتو صحابو ان باي فاتو حقو نما بكبه دونجي دو تيري مثلا ان دو تيري ببه كبدتا بو فاتو بلا تا بداي بيسو مولون فاتو اشد دانيا بيال الكفار دو يهفر ببه كبدتا بكنتالون نروها ما ان دو تيري بانام حقو نما بي ووي متعاطفون ان دو تيري متوادون يلي تيري kal walidine bab ingel bana saaro mal wala diawta de ingel en andi wato baba no hirri ingel dada no hirri ingel wato yide de dabia le wala sababu tam ko dutude kido
wato masalan atawan yide saaro ɓurata ɗuɗgo, wato yide ɓiɗɗo ɗuɗataba yide saaroyel ɓingel, kanjum wato o suftiri o wari misalu. ɗum ɗo ɗo ɗum ɗo yaadi be hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam, wato ɓi adama o imanako mako timmata sei to o yiɗani wato hande tana mako ko yiɗani hoore mako, wato timmugo imanako wondi imanu sahabo en ɗo. La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, o yiɗana wato hande julɗo ko yiɗani hoore mako, ko wayita woppa mo fu o wayata ɗum woppa wato julɗo bana mako ko en ɗo ɗum. Wato ni woni wato sifa sahabo en. To ni noon en mbaɗi a ihwan, en nanditi be salihi en noon, wato yimɓe annabijo ka wata julɗe mon notirta, wato kanjum wato ruhama'u, wato hande masalan en ɗuɓe baynama hakkunde muɗum tarahum, a yiyan sahabo en ɓe tafsuruhum, aɗo yiyaɓe rukkan sujjada, ɗum bo alaka hakkunde maɓɓe be Allah, ko artino ka alaka hakkunde maɓɓe be wato hakkunde maɓɓe be tagle Allah ɓe en ɗoɓe, wato ar bolle ma ɓe koynan. wato hande masalan har ko ɓi adama jiha ko endirta goɗɗo fu ɓe endan ɗum, nden hakkunde maɓɓe be Allah bo wato a tawan ɓeɗon juula tarahum, a yiyan ɓe hay tafsuru ma, a yiyan ɓe rukka han sujjadan juuloɓe, alhaal muɗum rukniɓe sujidayɓe, kanjum on bimana juulanɓe na hin wakkati joyi ɓe wala juulugo. wato hande masalan ɓe naafan rukka han sujjadan ni sifa maɓɓe, wato rukka han sujjadan haalani alhaal maɓɓe ruknanɓe sujidayɓe. yabtaguna fadlan min allahi wa ridwana, ɗaɓɓitayɓe fallan moƴƴere min allahi allah wa ridwanan e yerduye. mustanafun wato jumla yabtaguna ɗum mustanaf, ayadlubuna ɓeɗo ɗaɓɓita fallan moƴƴere allah wa ridwanan e yerduye allah ɓe tefata. o wi simahum fi wujuhihim, alama maɓɓe wato hande ɗo er gese maɓɓe. simahum fi wujuhihim, wato hande ɗum ɗo wiyete alamaji maɓɓe. fi wujuhihim, er gese maɓɓe. simahum ɗo liraɓum wan ɗum mubtada, fi wujuhihim bo ɗum habaru mubtada. alamaji maɓɓe ɗo her gese maɓɓe, ɗum ɗo wato tafsiroɓe luuri ala aqwalin kabiruhum. mujahid wiyata, wato mujahid wiyata na ɗum alama sujudere nufata, o wi to alama sujudere kam hawarijin ko en fu wato ɓe tiiɗe maɓɓe pat ɓe sujudere masalan, nden wato wani ɗum yimɓe bo wato ɗum firɓatum dalla. kanko ka o wi wato hande masalan alama maɓɓe woni her maɓɓe wato layta wato hande batte sujuderesine. o wi wato simahum alamatum, alamaji maɓɓe. o wi wato fi wujuhihim, woni er gese maɓɓe. o wi wato ɗum wiyete habaru mubtada, wa huwa nurun wa bayadun yurafuna bihi annora, e ranhugo gese. yurafuna bihi, ɓe andirte fil akhirati er alakhira, wato annora her gese maɓɓe, wato mara annora her lakhira, nden wato hande masalan ɓe laaɓa her lakhira, wato ɓe umma gurran muhajjalin. ɗum wiyete wato hande sahabu en alamaji muɗum, wato hande simahum fi wujuhimer alakhira. o wi wato nurun wa bayadun yurafuna bihi fi lakhira, wato ɓe anditire ɗum annahum kamɓe. sajadu fi duniya, ɓe juulino her duya, wato jawmirawo ummitina ɓe gese maɓɓe ɗon danwi, wato hande ɗo jalba. o wi min asari sujud, wato ɗum woni o batte sujudede ko alhaal batte sujudere. muta'alliqun bima ta'allaqa bil khabar, ɗum ɗo jongiti ha wato wujuhim jongitino. muta'allaqu wato wujuhi, ɗum no hoddire ka'ina, wato kanjum o wi muta'alliqun ngol ɗo jongiti bima ta'allaqa bil khabar, taqdiruhu ka'ina. wa uriba min asari sujudi man, liriba abo do haal, wato min damirihi, daga damiru ka'ina man. almuntaqil cottotoɗo ila alkhabari, faade khabaru laatiɗo wujuhihim. dalika, o yatan maɗa tindinore, wato dalika masaluhum, ay dalika alwasfu, ndiya ton maɗa tindinore sifa wato sahabo en ɗo. masaluhum wiyete sifa maɓɓe fi tawra, ha deftere allah jibbinade dow annabi musa, non sifa maɓɓe wayi, wato sifa sahabo en ɓe non sifa maɓɓe wayi ha deftere tawreta, wato sifa maɓɓe banni juuloɓe, wato en ɗuɓe hakkunde muɗum ñaaɗɓe dow kuffar, nden wato alamaji maɓɓe boɗo her gese maɓɓe. ɗum ɗo wiyete dalikal wasful maskuru, masaluhum sifa maɓɓe fi tawrati, ha deftere tawreta mubtada. wa habaruhu, habar man wiyete wa masaluhum fi linjil, wato mubtada on wa habaruhu, wato masaluhum fi tawrati mubtada on wa habaruhu. o wi wa masaluhum sifa maɓɓe fi linjili, ha linjila bo wato ka en bo ka zarin akhraja shata'a, wato ni sifa maɓɓe ton bo. o wi sifa maɓɓe ha deftere linjila bo ɗum mubtada be habaru muɗum, ka en wato hande masalan wa masaluhum fi linjil, wato masaluhum mubtada, wato hande fi linjil habaru, wato hande masal sifa maɓɓe ha linjila bo
كزرع واتو مبتدا خبره كزرع خبر من ويته كزرع واتو صفه بها الانزيلا كزرع بنا زرع واتو كزرع بنا زرع مثلا واتو آوره واتو آوره واتو خبر مبتدا من ويته كزرع واتو آوره أخرج شطأه آوره واتو هنده مثلا ورتند واتو هنده واتو فنغ مودم بمعنى واتو صدعه واتو كبيرت صدعه واتو هنده مثلا watu bana watu ande masalan bana fudi munde watu ande masalan to fudi den watu ande masalan ha asli man do seram mudum fudora fuda no biete sada o wi watu akhraja watu wurtini sadahu watu fungo mudum bi maana bi sukuni ta'i dum ira iraatu jumhur urna gurra wen fu hoydaadi do sadahu wa firaha watu sata'ahu bo jangirama ibn kathir o jangiri be watu ande masalan goddo bo filli watu ande masalan watu ande masalan ibn zakwan kayim bo watu ande filli watu ande safahu watu wa fatiha e masu godadi do watu ko woni mana majum firahuhu watu ande ko woni firahuhu watu pudi masalan bana hunde watu asli mudum den hersera mudum wada di cile dum wiyete sadahu kazar in bana awre akhraja wurtinde watu sadahu fulle mudum rifa azara don fu tafsiru shi'a watu tafsiru sufiya go don isara ji watu tafsiru isara kanju bo watu fi ma fi haɗon man ɗo ɓe mbiya wato hande haaɗo ɓe mbiya wato haaɗo kamɓe tafsiroɓe wato dow isharat ɓe mbiya annabijo on zar ɓe mbiya aboubacry siddiqe wiyete akhrajo saɗahu umarumnul khattabi bo azarahu nden wato hande masalan wato usmanumnu affan ɓe mbiya fastahlaza aliu bo ɓe mbiya fastawa ala suuɓihi hakada yaqulun allahu alam bidalik o wi wato ka zar'in mumini en wato koni siyaɓu bolle hasabu logal arabia wato ande wato sifa mumini en ka huwa ibana awre futunde masalan wato fa azarahu wato ande fa azarahu ɗum bo ɓira atani fa azarahu be fa azarahu ɗum ɓira jumhur bil maddi be madda wal kasri be ramminki azarahu ɗum bo ibnu zakwan man wato ande masalan o filli ha ibnu amir o wi fa azarahu wato ande fa azarahu wato sembiɗini ɗum bil maddi wal kasri tawahu wa anahu sembiɗini ɗum wa anahu walli ɗum fastaglaza wato fastaglaza nden ɗum gommi fastaglaza ay ngaluda ɗum gommi fastawa ɗum foti ay ɗawiya sembiɗi wastaɗama ɓoosi ala suugihi dow gombi muɗum ay usuli asli muɗum jamɓu saagin wato hande jamɓu wato mufradu man wiyete saagin wato dow kusubi dow gombi majum yujibu zurra wato hande noon fi mumini en bo fuɗɗirno ɓe seeɗa ɓe ɗuuɗaawe ɓe tampuɓe ɓe jeyi ɓe ɗuuɗi ha ɓe sembiɗi ha ɓe keewi duya fu kanju o fi yujibu wato ɗo wawkina azurra aawoɓe wato hande wasalande fungo man ngo fuɗɗirno ngo famaro ngo ɗaawe ngo ango sembiɗi ngoɗo wooɗi wato hande remoɓe ɗum bo ɗum sifa mumini en ha deftere lingila jibbinaade dow annabi isa alayhi salam ay wato zurra aawoɓe ɗum li husnihi ngam wooɗugo majum o wi masalu sahabati radiallahu anhum بذلك مثل الصحابة رضي الله عنهم مثل الصحابة رضي الله عنهم بذلك ومثل ابن صحابين ببلوالهم لأنهم بدأوا في قلة وضعف واتو بفتري واتو هنه مثلا هر فاملوغو التنفره فكسروا بدودي وقاووا بسنبدي على أحسن الوجود دو قرقوا ودوه ياكيجي وليا نجيذ بهم الكفار نم واتو أمونيرا دون كفار o monnira ɗum heefaroɓe mutaalliqun wato hande ɗum ɗum ɗo jongiti wato ɓe mahdufin moytaɗo dalla alay hanndi dow moytagol ma gablahu ko woni yeeso mum ay subbihu bidalik ɓe nanndidindirama bani nga ɗum monna heefaroɓe masalan ɓe anndita hunde fuɗɗirde famarde cembiɗi wa'ada llahu alladina amanu wa amilu lsalihati minhum jomirawo seniɗo inani ɓe nuɗɗinɓe wa amilu huwiya salihati kuuɗe laaɓɗe en ɓongini ko wonno arkanul imani jeweego يؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر واتن انكيكي واتن المحوط بعمل الصالحات تفسروا ان بعمل الصالحات هير رامدانا اسلام جوي توحيد بصلاة صيام بزكاة بحج واتن قول الله ابتبو ان بينو واتن ان بولو انو مثلا نقو قال لي آدم لا ترت الله مغال كان قال تمت جبه بهر الله قلنا وان اولاتا امومني جندن اوهوين بورين غمان na wato mboɗega noon no waɗi o wola imanaku wato ɗo goho ɗiɗaɓol man bo nden laato wato hande o huuri ɗum gam allah o waɗi ihlas ko wiyete ihlas o huuray ɗum ɓe riya o waɗay ɗum gam ha wiye ha man nden wato nden ɗum laato kugal ngal o huwi man bo
ngal shara ngal annabi jo muhammad sallallahu alayhi wa sallam umri ngal dumaj muatu fi ma ko dogol dum do to tati hawti en kugal kangal biete kugal bon ngal to ni hande masalan do do gotel ngakki fu o andangal jabataake to na o nuddin do ko wadi boddum fat marjari man o hebata lakhira وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا ني إن جنج يا القرآن إنسالي يوم را ورطر كوغ البون قل سوء الآخرة لا إيماناكو إن شاء الله رميرا ولاكو اتواتا إن ويتو ود إيماناكو نون أهوري نغا ريابو أهوري نغا لواتو عن ربي سيركو حوتني الله آمن فاتو كوب ريا ويا بمنامو بمنام فاتو هاب انجتن وبنجتن أما وحيواتا براز الآخرة إن نون تلاتك كوغ انغال أهوري نغال o hurangal do sarbi magal nano annabi jo wi o wadi wato ande o huri do gidaade nafsu mako don bongal jawataake man amila wala laysa alayhi amruna fa huwa raddun wato man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun hadithul aisha radiyallahu anha ko mo huri kugal ngal dina ne wato dum lataaki do sani annabi jo sallallahu alayhi wa sallama ngal ruddangal fardu kanjo wato wi wato allah inani sahabo en nuddinbe huri kude laabe min hum do dum bayan min hum be woni o kambe sahabo en man huɓe kuɗe laaɓe allah inani ɓe aljanna kanjo o wiya as sahaba min asahaba min li bayani jinsi wato laali tabiidi ta goɗɗo faama ɗo nata lawol rawafiɓi ko nawasibi kamɓe ɓe manidira min tabiidiya way wato yoga sahabo en laysa lamru kadalik min bayaniya ɓe woni o sahabo en kanjo o wi laali tabiidi nagam yoguiɗinki li annahum kullahum bi sifati lmaskura ngam kala maɓɓe fu ɓe be sifa bolwaka ka ɓe fu maɓɓe ɓeɗa gondi ɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam ko wiyete sahabojo bo yiiɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam nuɗɗinimo jogi dina bo ha mayri dow maka ɗum wiyete sahabojo na haala gite wato ko ɓumɗo bo wato to o fotti ɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam e jamanu mako wato laƴiyahu wato o nuɗɗini bo o nden o mayri imanako wato o tutta wurti dina kanko wiyete sahabojo goɗɗo warata ɓawo mako yetto daraja mako abadal abidin wato waɗata no waɗi fu heɓata daraja yidugo ɓe annabijo ɗo hoyɗugo annabijo bo ɗum teddugal ɗum lattitinta goɗɗo man sahabojo goɗɗo gam o hoyɗi annabijo sallallahu alayhi wa sallam fakat wato o hoyɗi goyɗol tilingol wato o seynama wato busra ɗum wiyete amma o fota hoosugo laɗabu wato hande sahabinkaku ko gam mo o yiman fakat ɗum annabijo gam annabijo allah seniɗo wato nandidintamo ɓe suura seyɗan annabijo yecci en mo hoyɗi mo fu ɗum fakat ɗum kanko ta hoyɗimo a yiiraymo banno o woni ha ma ɗum woni ni ɓe tawtirta ɗum ta hoyɗi man masalan na dow suura ma ko a hoyɗo ɓalejo ɗum ɗo a anda ha ma on ɓalewol man woni kuuɗe ma on woɗayi malla bo a hoyɗi a yi terɗe goɗɗe nakkisiɗe ha ma on nakasuye man woni na her mako wato ɗum ɗo ɓi adama hirita ɗum mo hoyɗi annabijo sallallahu alayhi wa sallam o nani belɗum wato o heɓi teddugal o heɓi sewre amma o latata o sahabijo sahabojo se baduɗo ɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam jaman o yiidi ɓe mako ko o ɓumɗo yiyaymo ɓe guite mako o sahabinkejo wola wato jottanɗo mo daraja bo ɓawo ɗon ka ko ɗum moyjo gam annabijo sallallahu alayhi wa sallam yecce o wi khayrul uruni ɗarni summa alladina yalunahum ni annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi o wi ɓurduɓe yimɓe ka fu wato waldeeru jamanu mako nden hooti tokku e bo heddu e ɓe maɓɓe tokku e bo heddu e ɓe maɓɓe o wi ɗum hande tati ko hande nayyi nden wato hande ɓawo maɓɓe o taabi en ɗum ɗo ɗo wato ɓi adama sendidira ɗum to o sendidirayi ɗum masalan o yi kan goɗɗo waran fota ɓe aboubacry siddik ɗum waɗatako wato ɗum faati wato goɗɗo fotata ɓe sahabojo giduɗo ɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam abadan wato allah seniɗo ɓurniri ɓen noon wato gam ɓe wato fondego ɓe yaake nden yaake nden ɓe fonda ɓe gi annabijo ba maɓɓe fotatako kanjo o wi wato ɓen allah inani ɓe magfiratan farwe wa ajran wato e mbar jaari aziman mawdi yawmirawo yaafi ɓe junubaji maɓɓe hokki ɓe bo wato hande mbar jaari ɗuudi kanjo wiyete aljanna ay aljannata aljanna wa huma ɗiɗo ɗiɗi fu magfira be ajru o wato liman baadahum ɗum fu wato allah seniɗo hokki tokkiɓe ɓe bo warɓe ɓawo maɓɓe banno ayaji alqur'ani sarrahani ɗum wolwi ɗum herno kuuje boy wato o wi wato wahuma liman baadahum ɗum wodani warɓe ɓawo maɓɓe to tokki lawol maɓɓe masalan to woppaki o wi wato hande aydan hay fay fi ayatin ɗum wari her ayaji alqur'ani ɗuɗɗe bato goɗɗo laari aran surawol jumu'a ko aya gonka wato hande masalan ha surawol hadid to goɗɗo laari tawan wato hande masalan tokkiɗo dow ɓalal sahabo en bimana o tokki sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama
وأتى ما أحدثه المهدسون فجوم رسالة وترك ما أحدثه المهدسون أن بوهب أن مغفرة وأجرا واتو عظيما وأتى كفت وفتي واتو كان جمهيت واتو أن تفسيره سبطا وفي وهما ديدو ديدفو يافوه بواتو الجنة لمن بعدهم ودن وربما وما بأيضا في آيات رأيات. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. آية محمد رسول الله آية كان جنجين سورني رسول الله إنا فتحنا كانوا مريوات وكرفيج أبجد وات وكرفيج عربية فهو wato karfe je bebe je de arabiya fu wato do mobi der maka wato kanjum wodi goddo fere der ulama o wi ata wato man sallara qatani allahu alam bi sihhati zalik wato bana sarraha bihi ibn fodi fi tafsirih rahimahullah o wi mo juli darde didi nen wato ha darde fu jangi sura al fatiha nen jangi aya ka bawo don tenere ha kala darde fu wato to ni o wari dum tawassulu o tori allah do humtugo fi wato a jama ko ko nufi allah wallitan mo الله أعلم بصحة ذلك. هكذا ذكر في تفسيري قال سورة الحجرات مدنية سورة ولوات الحجرات سورة ولوات الحجرات كنغن قل وقم بها دوات نسوى القرآن فاتقون يوات نسوى القرآن دو قم بي سورة دي أمغوات ديغوات عند جوال المفصل ديغارا القرآن ها ودقو دوفو قم بي سورة دي جوتي فاتو ديغ سورة ونقل ها يهلس كان دي بيت سورة دي دمودي mu e wiyata ni suwal qur'ani wato ha do e wiyata wato ande reta mare ngam keddudi do fu inde maji wato tiwal wato tawal junadi wato ko fuddi surawul hujurat ha yehi wato ande nasi minal jinnati wan nasi bo dammudi wato dum do wiyete wato ande wato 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 isarul mufassali bo fuddi gari dammudi bo diga do fuddi suratul hujurat surawul hujurat gollura ka ma goldum surawul wato ande masalan madaniya surawul madina gol jippi wato samani asara aya aya jama gol sapoy jowe tati kala aya je fudo modi do mobi wato hikmaji du di wato hukmuji en andi alqur'ani noni alqur'ani do mobi wato hande kitaji sharia wato wad kaza wadu kaza ta wadu kaza ta wadu kaza dum wiete tashri'u dum wiete kitaji sharia tudum lati wajibi tudum lati mustahabu tudum lati haramu tudum lati makruhu kanjum fu alla on umrata dum bi annabi sallallahu alaihi wasallam wala goddo marata kongol ha tashri'u wato kaza wajibi sai a wada kaza mustahabu a wada kaza harmi ta tawadu kaza wanyama ta tawadu do fajjawmu kongol man alla ya annabi sallallahu alaihi wasallam kanjum wiyete shar'i wato do gotin der alqur'ani ila bol man bo wato alqur'ani do mari bisaji qasasuji wato ko sali hakunde annaboyen be yimbe mudum masalan do bo wato hande ngam habi adama waji toro tata ko yeli wato yeddube alla yeddube nulabe alla yena dum dum wiyete faida bisaji bo non tata bol bo wato adillaji tawhid darnugo hujjaji do tabiti go wato gotin mako alla herja her tagdi ha taggo tagne wato ngotin mako herrewego dum bo wiyete tawhid ta tokkite alqur'ani fu atawan non foti wato goddum fere wato hande masalan fil aqaidi ya tawhidi tan goddum fere bo her qasaluji lidi kibari goddum fere bo fi tashri'i wato sar'ati non alqur'ani foti tema ngam man wadi hadisi wol wari wato surawul ulhu wadum sulusu alqur'ani wato surawul ulhu wadum sulusu alqur'ani to asendi alqur'ani gebetati surawul ulhu wadum yebre wato ngam surawul bun huwa ko woni far hala tawhid chorok wato la hala fere won tun ko luji tawhid kanjum tema kanjum surawul gol gol do mobi do ayaje sappo e jowetati. Bismillahir rahmanir rahim. Tafsirul basmala la yu'ad mi fuddiri inde allah hu ba hinnaejo e rahinnaejo en bol wi hala tafsir bismawul ko duri ya ikhwan be durai wato ande bismawul wala hir surawul aran surawul baraa surawul tauba nden wato ande masalan lura lakune mabbe hal dum aya ha surawul fatiha na ko allah seni do jibbini dum masalan wato masalan ga dum futtore ko allah masalan wato dum aya wato har kala surawul fu be luray bo dum juz aya ha surawul namdu do bo wato ande masalan en chali dum yom rawo hu ba hinna e jurdu yaro o mo jana wato do tani do allah e jeddo allah fu o hokka dum jamu e jawdi e bibbe khairuji fu
kella akhira bo hinna saakulum keto la take do tan o her duya kanjuma na hera hinna yejo wa kana bil mu'minina rahima ya ayyuha alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi yawm rao senido haado yoni mu'minin halibe kanjuwa tunde en bolwato ya ikhwan enen woni mu'minin wa in kana ma kan wato ko la tawa wa ko ngam la tagen woni fu dum enen woni wato jona e man bi adama to nani allahu ya ayyuha alladhina amanu uhirta don der don yo kadi to allah hadi haade man o hadi to allah umri bo umri to kanjo won wato faida nan go alquran ya ayyuha alladhina amanu ya onon ben nudin be dum mantore her mu'minijo ya onon ben nudin be allah hidde jona en jona riyen be arsere ya ba en dai be her famu waten andi ar fere ya do mawdumu lil ba'idi na woytaare meden nen o waddi bo ha harfu tambihi ha pinen ya onon ben amanu nudin be to di ngardi di ceda to di ceda di kawta ha di kawti no ara gare surawol to amanu arkanul imani amilu salihati dum gawaidul islam al khamsa arkanul islam al khamsa li amanu tan woni ha do di kawti di fu ngam imana ko gongdata ko sebe islama ko saata ko sebe imana ko to goddo wi o juldo imana ko wala inde ma ko munafiqu waton non to ya imana ko julata o fewan wi ya ayyuhal ladina amanu bin amanu nuddin be la tuqaddimu ta tawato ande arte bayna yaday illahi wa rasuli ta arte hakunde yeso allah enu lado allah al muballigh an jottina no allah tuqaddimu do ulama ut tafsiri wa ta'wil ngo dani dum akwal ko wuju wato hande masalan wo be tuqaddimu do wato min qaddama wato bi mana ta qaddama lazim yul wo ri wato tuqaddimu do wato dum mudari qaddama qaddama fili wato don wato lazim yul ngol wadde te bana muqaddimatul kitabi wato muqaddimatul jayti dum do wato hande dum lazim wato hande masalan wato min qaddama bi mana ta qaddama aito anda la ta qaddamu bi qawlin wala fi'lin ta ta kande be kongol wala kugal tongol wiyama lazim bana tafsirowo min ho iri banni ko ewrikaare wato hande ngol wato ngol mutaaddiman wato nden maf'ulu magol moyta masalan o ewo wi'a wato ɗum wato ngol lazim ngol mutaaddiman on hutindirama ha nokkure lazim dow istiyara andaka wato hande ngam maf'ulu man wala haaje bana a wiyata al muhyi al mumit yuhyi wa yumit wiyata adda amma nde maf'ulu man na ɗum maksudu ɗum tabitingo haya sifa ma ko geeɗina o wala haaje ɗaɓɓitingo mo o yeyɗi finta wato wala haaje ɗaɓɓutugo mo warata bana yalamuna wato hande masalan ha wato jamirawo wiyata andu ɓe fotata ɓe anda wato ha ton ɗo mafuluji yalamuna moyta ha ton na ɗum wato mafulu maksudu bolle hoɗi wato dammuɗum haala ha ɗo wato wodani ulamau tafsiri ha ɗo salasatu wato hande akwalin ha tuqaddimuɗo ma ngol latongol lazimi malla bo ngol latangol mutaaddi mafulu man moytama malla bo wato ngol lato wato hande ngol mutaaddi.